Assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Windere TV onon kala on calminama e mbadi kopti jinji en jetti Allah tigui dokkude en kattande e bawol ha gattude émission meɗen fodde taw waɗanto ɗum ko Oumoussiba debbo mo hoore fonde e Thilbou Mouy Ndiaye émission fodde noon ha joni gattaten koye nder galleji men nde wonno eɗen gandi fodde so tawi a waɗi ɗum ma hoole hoorema sa waɗi ko poɗɗa wadde a tampata te sa lelima ma ɗano hande gattaten koye nder galleji men gattaten kadi e koddigal nde won noon eɗen gandi ko jaam tan heeƴi ɗon won ko dooga won to paaɗen te mbaɗa andi ɓoyata inchallahu rabbi oɗo saaha joni kala jonde jooɗade ko ɗum haalete kala to yewtere woni ko ɗum udditirte kadi ko noon uddirte woni holɗum woni politique eɗen gandi joni naten e élection ngaji eɗen mbawi wiide ko balɗe tan walla mbiyen ko lebbi ari ha paari ha yettima ɗum noon bandiraɓe ganden koko arata koko ɓennata kala ko coñiɗa ma yette kala ko yettima koko ɓennata ɗum noon mbaɗen hen jaam jaam mbasen bonidirde e nder koye men mbasen aybutirde e nder koye men mbasen bonidirde e nder koye meɗen nde wonnon ko enen tan en mbawa yaade gaga politique kono ganden no jaaruɗen hen moni foof ene jogui choix moni foof ene jogui mo yiɗi e nder ɓerndu mum bandiraɓe ken enɗam ken jiiduɓe won hen ko kosam won hen ko duhol won hen ni ko Allah waddi ɗumen e nder galle woni feccoraɓe ene wawi wonde taw ko worɓe ene wawi wonde taw ko baɗiraɓe e nder galle te kadi no Allah tagiri yimɓeɓe ni ko noon kadi tagiri mon kala e yidde muɗum won hen kadi mo jiɗi foof mbiyata ko heddiɓe foof yo jiɗɗum so tawi a wondani mo gondumo o tan mbiya Allah waɗami ko joffi wiyata ko noon manam mbiya Allah waɗami min komi haasidema bandiraɓe eɗen gandi moni kala ene foti subtade mo yiɗi te kadi yidde ko Allah waɗata ɗum te oɗo politique eɗen mbar hen koye meɗen eɗen gaybotira hen ay kamɓe e koye mabɓe mbajjotirani ene waɗi ko ganduɗa hoorema so tawi ko kalten ko ni wona hunde ɓoyde no fewi so tawi en duttima caggal seeɗa en jii ko wonno ɗo henna ko en jii no wano jiiduɓe yumma e baaba guila e sehiraɓe guila e hoddiɓe ene mbarotira ene ñamotira ha karmodiri bandiraɓe te ɓen ɗon tahnoɓe ɓe ummade ɓe hande ɓe gonti goto ɗum tan ne foti findinde en ene foti jertinde en ene foti andande en holto pawaten koyngal meɗen ma yi jiiduɓe yumma e baaba taw kaldata par ce que ko holɗum mo gondumo a wondani muɗum jaranma kaɓon hen certon kiraɗe on memodirta suka mon memodirta ko dukoji jamma e ñalawma suɓa kikiɗe mbaroturen hen te ala ko waɗi ɗum sowona politique te politique koko ɓennata kadi ko hendu tan so hendu ndu duñi yimɓeɓe jejjita ni wontoɓe pawano e wontoɓe joñono saabu ma yi politique ummo jomum mbara hen hoorema mbaɗa hen ko poɗɗa wadde ko tampa hen so ɓenni ɓe jejjitima ɓe jonanma ɗa e rukko ha politique arta ille tan koɓe waɗɗo e yimɓe ni koɓe mbiyata ko ille tan ko won koɓe ulle yimɓe ma yi jooɗo tan wiya min hankkadi mi paari hen no mbanomi tampude hen ni mi haaɓe e ɓeeɗo mi sippire e ɓeeɗo mi dugde ɓe mi aybite oɗo ha joni mi haaldata e mum joni mbiya a harmini a woppi a wonta wattu so arti tan kadi a yejjiti ko ɓennuno ko enen tan e nder koye meɗen gattiren hakkillaji men no fewi ha tintina won hen ɓe ponmi wiide ko feccoraɓe e nder galleji hande so peccorma defi a ñamata sababu no hoɗum politique par ce que mo gondumo o wondani e muɗum heddo malloje e nder galle heddo sippiroji e nder galle won hen feccoraɓe hande ko non guurde e nder galleji mumen holko saabi ɗum sababu no politique enen foof ndendi fandare enen foof ndendi ko jiɗɗen te kadi ɓe ballat hen ɓe e koye mumen majjutirani e nder koye mumen ma yi kamɓene so tawi ko haalani tan de mun fof ne wiya ko ni kono wallahi
ma ya ha saha kambe fu ayiyat be gonto gotum a jorda jonyoda kersa parce que ko binuda hen ko jiya e jereji meden mallotiral cipporoji min hay cipporo mi yidum e jeere sababu no politique taw an hay 1000 francs wa dañde hen mais sa wa dañde hen 1000 francs kam jokko hen endam basa bonotirde hen te kadi mbaɗa kono umsi bani andana haydara politique an kam so hendu ummima tan a ummima kono no way wade fof gattirna hakkillaji men no fewi gande nduɗo hendu koko ɓennata ko enen jiidi juma enen jiidi jama no Oumar Doro Coumé wiyatni enen jiidi jeere enen ñamdata enen jardata enen baddata fof yanguiji men indeji men guila e murdaji e kala ko wawi wonde ko enen nandata ɗum wadde moni kala yo jogono goɗɗo on ɓernde moƴƴere wasa jogono ɗum ɓernde bonde sababu no holɗum a wondani e kaari tan ko kaari gondumi hankanti mafam ɓuuri welde maafe ma ala ñam maafe ma kam kono oto andu oye maafe mum kay weli walla welani eɗen jogui on ɗon probléme bandiraɓe kadi e rewɓe ponmi wiide ɓe gattire hakkillaji mon won hen ko sipporo tan e haareji sikkata ko ɗum woni politique ɓonoɗa wuttema aɗa ama aɗa dugde ga hen aɗa fero kaaƴe taw andani hato hay kaddantema a anda hay to bureau mo gorta anta won hen ɓe ganduɗa hande gandani hol bureau mo gorata wonko adi ɗum ɗon ganda hujja ma ganda ko jiɗɗa ganda fanda won hen ganda ko jiiɗi ganda ko añi kamɓe kam ko hendu tan acca tan ɓe dewi hen so jonde joɗama kadi ɓe jooɗima gasi ko ɗum tan ɓe gandi hen ɗum noon bandiraɓe surtout enen rewɓe ganden ko jiɗɗen mbasen bonitirde e nder koye meɗen ganden kadi aussi ɗum koko ɓennata ganden koko ɓennata heddo gacce ma yi hande taw jomum aɗa yahanno inde muɗum jibina hande mbiya yata inde muɗum sababu no holɗum mo gonduɗa wondani e muɗum taw on certugal bongal walla jiya yangue waɗa mbiya kalde mi yahanta ɗum yangue ko woni mi wona komi dugdunoɓe rawane wona rawane ko ni ena wonno ayi jomum jiya hay mayre donka duwonaɗo ɗum sababu no holɗum ko wonno ɗo henno ko holko jare ɗum ɗon enen ke eɗen jogui no kabirɗen mo gonduɗa o oto dugde oto haaɓe an woppu ha nden yonta so nden yonti aɗa jogui kartal maɗa jaaha gotoya taw a haɓaka a dugdaka a bonidiraka a aybinani jiya jomum adde hen guila taniraɓe e jasira bama ko ni wano tani koko ni wano yumma ko ni wano holko wondi yummiraɓe e taniraɓe politique e taƴamago endam bandiraɓe gattiren hakkille men no fewi ganden ɗum koko ɓennata no mbimi ni kadi mbasen bonitirde e nder koye men ganden ko jiɗɗen mbasen haaɓen mbasen dugde so nden yonti ƴetta kartal maɗa ɗa jaaha gotoya mo jiɗanɗa kadi ɓe mbi deƴƴude ni ene haala deƴƴude ene haala neɗɗo aɗa wawi haɓede taw ari ene yaade ni muɓɓugol hunuko kono enen kam ma yi a tant que a sippiraka a dugdaka a aybinani tan walla ƴetta portable maɗa mi welaka Oumar Doro Coumé tan mi aybuna ɗum mi seyfita mi bonnita ɗum taw Oumar Doro Coumé ne ɓurma nafoore e leydi ndi ɓurma nafoore hay e leegal mo woni o taw ana ala nafoore wotere jiya jomum ƴetta audio ji muɗum werlo kaari kay ko ni kaari kay ko na taw an hay nafoore galle mon ala bandiraɓe ɗum fof ala ko jari ɗum sa yiiɗa neɗɗo ƴew mo jiɗɗa o jaada e muɗum mbasa bonnirde oyo ko yiiɗi ko so tawi en mbaɗi noon tan en tampinta koye men te gande enen fof ko jiɗɗen ko gotum jiɗɗen ko pewnude leydi ndi jiɗɗen ko kala mo powɗen e nokku meɗen tawno wawi addande en ko jiɗɗen ko ɗum kayno weeɓi ha maayi wonan mo gonɗa o e wonano mo woni o taw en majjotirta en kaɓata en dugdata en gaybodirta bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko musiba wonno debbo mo hoore fonde Thily Boumy Ndiaye so tawi wonta tata on ñagama yafuya no fewi ɗum noon Allah jarama on jarama kadi merci beaucoup machallah min ji abonné ji moɗon min ji partage uji moɗon min ji ko ganduɗa commentaire uji moɗon ɗum noon Allah jarama on jarama Windere TV ha yesso ko lawol